Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayawo Pindi TV bisimilla moniro ɓindu jayndeli moɗon no dañirton ɗum subaka fof ɗo e Pindi TV amin dañi kadi weltare huccidde e moɗon e oɗo subaka hande ko wiide on tan bisimilla mon ɗum noon oɗon gonde banimon debbo Aissata Ndiaye ne wonde bañum gorko Amadou Moussa Anne bisimilla ma mbanimba Aissata Ndiaye jam Allah walema jam wale mon yeɓiyankoɓe ayawo Pindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e caggal leydi kala on calminama e kuubal eɗen goni e 3e numéro de la semaine eɗen gandi hande ko alarba ɗum ɗon noon ko salmindeɓe yettudeɓe jarnudeɓe Aissata ma en gar e lelgo men woni programme ma en kal ko fate banggue roɓino jayndeji eɗen gandi hande won toɓɓere ɓurde hen mantade ko noon kadi ne woodi toɓɓe goɗɗe cariɗe caggal muɗum ma en kal bato mongu oɗo saha tawate toon to Sotsi koye nder leydi Russie noon tigui men gar hen wadde noon Amadou en batta sona udditirde Vox Populi tigui no mbiɗen ni nden jayde ari koko yewti ko e gulali e luukali teskanoɗe tigui ko yewti e fannu ganduɗa ko woni e gomo wiyetegu Thiantacoune omo ganduɗa noon ko khalife général de Mouride kañum joni joni o tan watti lawol e biteɗo Aïda Diallo mo ganduɗa kam tigui woni cuddiɗo mo ganduɗa o ko Cheikh Béthio Thioune kawrunoɗe ladial e dumunna ɓennuɗo ɗum ɗon noon kanko tigui hono ceernajo o suuti toon konguɗi ƴagguɗe e yesso on ɗon Aïda Diallo e wiide makko noon kamɓe ɓe jaɓata hay goto ina kay tulmina ngol ganduɗa ngol ko lawol ngol Serigne Touba darni tigui ɗo e Sénégal hani e Afrique ɗum saabi noon e wiide makko kala tan neɗɗo mo ganduɗa o kay ina waɗa hon ɗen ɗon gueɗe ala tan koɓe mbaɗata so wona weddade ɗum e poubelle L'As quotidien nden jayde ko hen tigui arti ko gulali e luukali woni ko wiyete polémique mo ganduɗa on teskama kay ko wiyeti ko e ndonu mo ganduɗa o ko mbiyen ngaalu tigui hono Cheikh Béthio Thioune mo ganduɗa ko Serigne Mountakha Mbacké joni joni tan kañum o watti e lawol biteɗo Aïda Diallo ɗum woni ko jayde dawri oɗo subaka hande e photo khalifa o wondude kanko Aïda Diallo L'Observateur L'Obs jayde groupe Futurs Médias kañum ari koye fatwa mo ganduɗa o ko khalife général des Mourides ne wayno hokki ɗum biteɗo sokhna Aïda Diallo mo ganduɗa ko cuddiɗo Cheikh Béthio Thioune walla mbiyen ko goto e suddiɓe makko ɗum ɗon noon jayde ne wayno arti hen no fewi ɓe garti e ko yewti ko holko jeeyi sababu kay mette e ha joni mbiyen e fitinaji ina kay jibina e nder ɓerɗe ha tengti noon e nder ko ganduɗa ko woni mbiyen miijo mo ganduɗa ko Serigne Mountakha Mbacké ne tawe e nder jayde L'Observateur e page biteɗo page 3 jayde quotidien nden ɗon wayli sawru mbaggu kono tan arti ko yewti ko e guittogol o mo ganduɗa ko gonnoɗo directeur des Sénégalais de l'extérieur hono Sori Kaba jayde noon ene wayno tigui arti e wittogo holko jeeyi sababu giwgol makko nonne kadi jayde en holliti hen wonde ene wayno kanko Sori Kaba kay o tini kono kadi o tintinama guila ñande 10 lewru octobre wonde ko guitteteɗo e poste makko saabima noon e jeeyi wiide jayde ene wayno omo yilotono tan hol feere nde o waɗata kay ha hakkillaji kala mbiyen joopo wonde ko ɗum tigui saabi haw itta kono e wiide jayde ene wayno foof o tini ɗum guila ñande 10 lewru octobre ina tawe e page 5 e jayde witende quotidien le quotidien Sud Quotidien nden jayde ina wayno ari ko e dawrugol ha joni caggal nde o joopa ko yewti ko kay mbiyen walla nde o namda konguɗi kewɗi ko yewti e dawrugol leydi Sénégal jayde noon wi ene wayno ko Khalifa Sall dogi tigui namde kewɗe e dawrugol e ko yewti ko e gueltal makko gardonal caggal nde o yalti e dumbirdu Khalifa Sall noon e wiide jayde ne wayno o waɗi ko mbiyen ko en mode prudence manam tan ko neɗɗo mo ganduɗa o joni joni o omo tigui yaari jaam jaam e ko yewti ɗen ɗon namde kono tan biyete docteur Mactar Thiam kañum holliti wonde kanko ancien maire o won tan gonnoɗo tigui maire mo ganduɗa o kay ko maire de Dakar e wiide on ɗon ene wayno tan o yinno joni joni o ko won neɗɗo mo ganduɗa o ko gentleman e yesso jaydiyankoɓe Le Témoin nden jayde ari koko yewti koye affaire 94 milliards mbo Ousmane Sonko tumnoɗo Mamour Diallo janden wi ene wayno ko kanko Sonko oɗo saaha tan ene wayno o woni koye jopande walla mbiyen neɗɗo mo ganduɗa o ina heɓori tan riddede caggal omo ganduɗa ko Karim Wade e Khalifa Sall joni joni o yiyande laamu ngu darat tan ko Ousmane Sonko e on ɗon fannu Walfadjri nden ɗon jaydi no wayno ari koye camp présidentiel woni tan ko fate banggue joni joni o nangoranɓe mawɗo leydi ndi ɗum ɗon noon jayde addi tan ko yewti koye sifa yetteteɓe ba en ɗiɗo woni mo ganduɗa ko Sori Kaba jayde no waɗi ko namdal beele tan o heɓani tigui ko wiyete ko hono victime to banggue ha joni complot walla e gueɗe baɗe noon omo ganduɗa noon ko ministre des affaires étrangères biteɗo Amadou Ba kañum noon oɗo sahibi tan ko wiyete ko hono soutien manam balal gummiɗo e Serigne Abdou Karim Mbacké e wiide jayde
jayde Walf Quotidien jayde rewmi nden ɗon jayde ari koye alhaali Karim Wade ɗum ɗon noon ko caggal nde yimɓe ɗiɗo tawi noon ko émissaire uji woni tan nelaɓe toon to fedde gotago windere nde hono loni saabi noon koɓe ɓe ganduɗa ɓe ko tambiɓe nden noon fedde windere yankore woni loni joni joni o cuuti hen konguɗe ko yewti e ngol ɗon guittugol ɓen ɗon yimɓe mabɓe ɗiɗo ene tawe e nder jayde witende Rewmi Quotidien Le Soleil jayde gendire nde jayde ari koye ko yewti ko e projet mo ganduɗa o joni joni o ene jogori darnede toon to Gorée mbiyen noon omo ganduɗa ko bitteɗo hono Amadou Lamine Sall tawi ko commissaire ko noon kadi e secrétaire général ko yewti on ɗon projet omo artane ko yewti ko holko mbiyen gartam ɗo mo ganduɗa ene sabba e ko yewti on ɗon mémorial de Gorée e wiide makko noon ko woni makko kewɗi ina tawe e nder jayde witende Le Soleil jayde ande noon ene wayno yeehi ko toon to Sotsi eɗen gandi toon koto leydi Russie ɗum ɗon noon komo ganduɗa o ko sommet Russe Afrique ina wone yaade oɗo saaha horeɓe leyɗele kewɗe ene tawe toon e yeeso horeji leydi ndi hono Vladimir Poutine jayde Stade nden ɗon jayde guddirten woni jayde coftal balle ha tengti football ko Ligue des Champions 3e journée oɗo saaha noon hollitama wonde ko hanki omo ganduɗa ko Paris Saint-Germain weltima no fewi ko noon kadi fiji e terrain caggal noon ndeɓe pooli ɓe ganduɗa ɓe kay ko kippu mo Krépin Diatta loggi joyi e ndiga ko noon kadi ɓe ganduɗa ɓe ko Real Madrid ene wayno foofi hendu weltare caggal ndeɓe pooli Galatasaray mbo Turque 1-0 ko noon kadi potiri kewɗe hande ne paada ko wayno Inter e Dortmund FC Barcelone kañumne kadi ina tan waɗa table mawgal ngam wadde confirmé woni tengtinde statut muɗum to banggue favori ko yewti oɗo Ligue des Champions Aissatou Ndiaye gasi ha laaɓi ceerno gasi ha laaɓi ceerno Amadou Robindu jayde meɗen ko jayde coftal balli uddata ɗum Amadou min nurto tan mi namdoma kadi beele sa fini aɗa waɗa sport mi wayri kono kono ko ɓamto Sall je wala lawol padde ko tan joni ka bammum bébé Aïcha joni noon Amadou wadde en garatane ɗum ko ganda kañum woni fait divers walla banggal gueɗe rendo hande noon gueɗe rendo en jewtittu tan ɗum ko ganda woni sommet baɗɗo toon wiye sommet Russe Afrique ne waɗi toon to ganda woni Russie ɗum noon ina ƴewtinda tan seeɗa ɓe ganda goni yette tubakoɓe walla banggueji goɗɗi ko wayno Afrique aɓe pawi hen guite seeɗa ɗum ɗon noon mata tan koye banggal gartam e tan jewɗe kamɓe no ɓe mbaɗata ha ɓe daña kono kadi Afrique no watta ha daña kañumne ɗum noon saabi ina jewtideno France ne hewno ko arannone waɗa investir e nder Afrique e kadi ɓe ganda goni Chine banggal Chine to e caggal muɗum ina ƴewtina kamɓene darde moɓɓe ko wayno fewdidde tali en wadde investir e banggueji kewɗi ɗum ɗon noon kamɓe rusine ɓe jabbi koye ngal ɗon tabal ɓe jiiɗi tan kamɓene yoɓe jeeye e waɗoɓe liggeyaji mbaɗi noon walla nanganoɓe koyngal Afrique walla kamɓene addoɓe participation moɓe e banggal ngal ɗon ha saabino ɓe mba jeehino e nder Afrique kono kadi ha ɗo e nder leydi meɗen Sénégal saabi ni ɗo joni mawɗo leydi meɗen nan toon to Russie ande Russie ko leydi ganduɗa ndi ene teskano kala e saaha kala moɓe jokkodiri koto banggue armée ji ɓe jeeyata ɗum e gueɗe mbaɗi noon wonnon ko leydi ndi ganduɗa ene jogui doole e ko yewti on ɗon fannu kono hande o sa daari no mbiɗani nden ko France kadi ha tengte leydi Chine Japon ene leyɗele mbaɗi noon ɗe ganduɗa ko leyɗele joguiɗe doole ene doga ene gara ɗo e Afrique gam dañude muɗum ko wiyete ko hono golle tawi ko golle dañmi daña ko wiyete gré à gré kono hande o kadi en gandi ɓe ganduɗa ɓe ko dowlo Russie ɗum woni ko faami kañum hoore muɗum e gardugol hono Vladimir Poutine hoore leydi ndi ene jogui jagorde muɗum ne ganduɗa ene tambi gueɗe kewɗe to banggue ɓamtare saabi noon ɓe jurniti kamɓene eɓe mbawa artude ɗo e Afrique pour gollodirde Afrique saabi noon o dumunna kala eɓe hen jewtide e président e hoore leyɗele Afrique naɓe gam ɓe mbaɗa ko wiyete ko hono sommet mo ganduɗa o comme no diri sommet Sotsi eɗen gandi Sotsi ko deuxiéme ville woni wuuro ɗimmo toon to Russie ɗum ɗon noon ko gam yewtide ko fate banggue ɓamtare holno ɓe mbaɗata haaɓe ɓamta Afrique kamɓene kadi aussi ɓe mbawa gollodirde hen kono kadi Aissata goɗɗum ne woodi saabu eɗen gandi Russe ko manam ko leydi ndi ganduɗa ndi yimɓeɓe jaɓani yaware walla mbiyen ɓe jaɓani jimede kala e saaha eɗen gandi poɗe nduure gonɗa hakkude maɓɓe États-Unis ko noon kadi toon to Europe hande o ɓe ƴewata ko partenaire uji ɗi ganduɗa ɗi ga e Afrique saabu famde ɓe Afrique janggo vraiment
ko damal walla mbiyen ko nokku mo ganduɗa ko nokku uditare kam e yajani ko noon tigi aɓe cohli Afrique kono Afrique kadi ina sohli ɓe saabu sa woni leydi ndi ganduɗa yete gartam ma yarani noon wonko ganduɗa doole ma yettaki toon fala budde dañaɓe ganduɗa ko kañum garata mbaɗa investir e banggal foof noon ko woni transport woni ndema woni foof saabu ene wiye saaha yo yimɓeɓe nguur ko ndemata ko kono noon haade yimɓeɓe guurde ko ndemata ko mbaɗa développé ndema mumen ha gayna ɗum ɗon saabi e banggueji foof noon Afrique ina sohli hen yete ballal saka noon leydi meɗen Sénégal ko leydi min Sénégal min mbawi daranade min kalda surtout leydi meɗen Sénégal Amadou eyyi ko noon tan wonon lañƴo fof tekkinto banggue muɗum ɗum saabi eɗen gandi président Macky Sall ene toon oɗo saaha hande pour yewtidde ko yewti on ɗon sommet hono sotti mbiyen woni Russe Afrique ɗum noon kadi eɗen gandi koko fuɗɗi ene gasa kadi aussi continue no fewi hono no sommet ji kewɗi mbaɗirte ni toon to Europe toon to États-Unis ha toon to Chine ɗum ɗon noon hande o kadi no wawi wiyede Russie kañumne ene wayno natti e dingaral ngal ganduɗa ngal ko dingaral ha joni ɓamtare ɗo e Afrique noon tigui dingaral ɓamtare ɗum uddata roɓɓindu jayndeli meɗen hande ko wiide won tan Allah jarama on jarama hettiyankoɓe e yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ko Thiatou Walo henno e banggal caméra o Aissata Ndiaye Amadou Moussa Anne darinoɗo gam tottude won ko wonno e nder jayndeli moɗon ha lawol gongol so Allahu lamdo jaaɓi